mi ajibinama hay ceddo goto tukkude dabata kala mabal piral sampiron goɗo rek ɗimɓanno ñoom ha kala sine ñaari walante ala ceddo kucciro e ma wima fayi so ceddo wima fayi nde poƴƴade yiyani an seɓɓe ne ganduma lamɓe ne ganduma yontaɓe ne ganduma aɗa dimba leyɗele janani kono bandiraɓe no Amartal wi ni mi salmini monsieur le maire le premier adjoint le deuxième mi salmini kala conseiller gonɗo ɗo mi salmini kala président ASC gonɗo ɗo mi salmini kala directeur caggal nde salminmi proviseur et principal o komo lycée o komo collège Guidjilone et directeur uji école uji élémentaire commune Guidjilone mi salmini hohoɓe diine aada cosaan mi salmini sukaɓe mi salmini mawɓe mi salmini worɓe mi salmini rewɓe sukaɓe Allah jarama hon jarama kala ko fonno haalede toni gayni Farba a jarama Dembélé a jarama Ndiol Dembélé Allah jarama hon jarama ko ɓuuti holliri enen sago men ko yen gon gootum jiiden yumma jiiden baaba e ko wawi wonde fof ɗum ɗo wiya ko coupe du maire coupe jouaka hanno ɗum jouede so fettanoma nden ko Kareli so fettanoma nden ko koyene kela so fettanoma nden kina jaa gendarmerie e dow coupe maire Sada Ndiaye mbimin ɗum jarana nimi soɗo jiiɗi habde kaɓe kono min e indam momi hokkon prix ji kadoji tawon petani bal ko ɗum mbanmi gila rwane faade joni ko hollirde tan jimmi ko gonon gotum te ko waɗa ɗo henno ko mi wiyata ala ɗo woni de kono région de Matam ha waɗa fegere mawji dokke balongaji dokke no wodi riɓoɗoɓe hay paɗe kono couleur ma ina wonde inde ma heewani ko waɗi couleur ma inde ma heewani ko waɗi ɗum ɗo noon ko onon jaranimi ɗum nde tolnimi tolɗo nde bo yino dañji ɗum e dañani hande so Allah walli kam woodi ko Allah totimi ardade commune o haadam wallude hay goto ko onon ballanmi ko onon darnanmi onon goni gurdamam ASC ji Guidjilone tinnoɗe nangodire jokkodire enɗam surtout e ñalawma hande o e ñalawma mo ganduɗa son excellence le président Macky Sall et Sada Ndiaye maire de Guidjilone kaltidi ndenti jarlodiri jaafodiri ina liggoɗo kala haɓannoɓe e inde Macky e inde Sada yo poftu hare gasi ko jam ko jokkere enɗam ko kawral ha 2019 e woote o gagnant inchallah e premier tour caggal waɗino ko Amadou haali muttora ko hen goto fof kamo jeu de maillot muɗum ina wonde wutti service o Touba Ba kawase ɗe henna ina wonde ujunere sappo wonande ASC ji ɗi janggo e jaam so heddi ɓene ma mbaɗe hunde fof go fuɗorte heddi ɓe ma mbaloye so Allah jaaɓi ko wona ɗum koko faate laaɓal diwan meɗen wuro men ne tinwi ken yontaɓe ƴeewe ɓeɗo yoɗɓe lallitiɓe ñantiɓe ɓe ngala hono mumen rewɓe daara wuro koli rewɓe keeɗele rewɓe aali wuuri rewɓe lojju rewɓe welingara warɓe somana Allah jarama on jarama won tuundi won ha dane meɗen brouettaji gari koɗi capan tati foursuji gari koɗi capan tati peeluji gari koɗi temedere ratoji gari ko temedere ratoji sardingaji jamɗe ɗe inni ko temedere bale darde ɗe
ko temedere ganguji ɗi pour ande juɗɗe mbaɗa gowle ko temedere masque uji ɗi pour ande son pitti pawgon jiiɗa safruneɗo ha pawga ko ujunere protection adda yen jogoro jaam yo Allah wallu yo Allah reen Allah jarama on jarama vive la commune de Nguidiolone on jarama